galle muɗum ha wonde man ɗon o wurtima hoɗi e garba kala garɗo ɗon ko ma haalde e gurdam muɗum so tawi woni wonde alhamdulillah rabbil alamin ono gonduɗo ɗo te ko jaam e salam gonduno ɗon alhamdulillah rabbil alamin saago ko ma kalon haala makko eɗen mbiya yo leydi ɓuɓan oɗo gorko moƴƴo mo Allah moƴƴini ɗum woni Alhaji Mamadou Kafa. Mawɓeɓe ɓenni andi hunde fof ko meeɗi yettete ko natti soko jokollo jonɗo o jontaɗo galo o dokka jawdi cuuso o jawan ɗongo heedani caggal Hajji Bacir nde wannoon awluɓe e ñeeñɓe kadi gorko ɗimmo o on woni wonde mana Ousmane Djibi eɗen gandi ɗo ɗo nder weeli gara ɗo ina famɗi wonde mana ɗon no gonɗo ɗo taw kono marché central to gonɗa alhamdulillah rabbil alamin aɗa jogui boutique maɗa walla ko place maɗa joguiɗa walla wonde mana ɗon no alhamdulillah rabbil alamin ka liggotoɗo toon to jeere to won hen woɓɓe ɓe ganduɗa alhamdulillah rabbil alamin wonani toon to jeere to kono noon ko ɓuuri hewde ko e nder weeli gara no fotiri so weeti koto place Ousmane Djibi woni wonde man ɗon no koɓe kawrata ɗum ɗon noon eɗen mbiya yo leydi ɓuɓan ɓeeɗo wattiɓe tataɓo o ko Alpha Diallo. Alpha Diallo ko ɓiɗɗo galle toto galle mani ɗon noon nem Mayram Sirif alhamdulillah rabbil alamina meɗe wawi wiide Alpha Diallo eywa gila wonde mani ɗon noon min mbawa serdude nano amen e ñaamo amen alhamdulillah rabbil alamina. Alpha ari ɗo minen de min mbawa teskade bomde Alpha ari e juuɗe wonde man ɗon no jinnaɓe amen ɓe ɗum woni wonde mana Balamin kañum wonde alhamdulillah rabbil alamina oɗo nene amen moƴƴo mo ganduɗa ko tanu rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ewa yo leydi ɓuɓan ɓeeɗo yallah yurmoɓe yafoɓe Alpha wonɗo ɗo e nder galle he wonti ɓiɗɗo galle hande jinnaɓe ɓe ɓe jiyaka alhamdulillah rabbil alamina eywa hande menem de min gandi wonde man ɗon no ko Alpha nde tawno wonde mane ɗon no e oɗo mama kan gonɗo ɗo o mo ganduɗa wonde mana ko ɓine Mayram Sherif eywa kañum Mamadou Lamine Kane eywa alhamdulillah e Abdoul Dialilou alhamdulillah rabbil alamina mbeɗa wawi wiide kam Abdoul Dialilou kam wonde man ɗon no o wambani ɗum kono noon o Mamadou Lamine kañum wonde mana ɗon no alhamdulillah rabbil alamina oɗo hajja mama kan eywa kanko mani ɗon no wambiɓe guila ɓe mbawa serdude nano mabɓe ñaamo mabɓe eɗen mbiya ɓeeɗo moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini yo leydi ɓuɓan ɓeeɗo ya barka Allah en nelaɗo muɗum اللهم قهن شر التبرج والسفور والاختلاط اللهم ارزقهن الحجاب والعفاف والحجاب الحاج محمد كاف كنيوم نني الحمد لله رب العالمين دو بلاص ماكو دو وقت دو وني دون دي الحمد لله رب العالمين كلا شوكا تيندو هوري مودوم kala wonde man ɗonno moƴƴo e nder wulon nder man ɗonno wuro ngo no fotiri fo alhamdulillah rabbil alamin ko ma jettoɗa ɗon alhamdulillah rabbil alamina soit taw ko bagui ma gadduɗa aɗa ñoota walla wonde man ɗonno garɗa tan ko aɗa jooɗo aɗa yewta ko neɗɗo aduna ko neɗɗo moƴƴo mana ko laɓɗo reedu alhamdulillah rabbil alamina aywa alay saago ko ma kaalen haala ɓeeɗo eɗen mbiya yo leydi ɓuɓanɓe onon fo ɗon jarloɓe oɗon jafoɓe اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين كنكو Alhaji Mamadou Kaf alhamdulillah rabbil alamin ko ɗo o wonduno e rewɓe makko ɗiɗo aywa goto o alhamdulillah rabbil alamin wiite ko jami enen fo eɗen gandi hajja jami enen fo eɗen gandi wonde mana ɗiyorno ko Mamadou Kaf résumo guila ko suka o wawa senude nanno makko e ñaamo makko hol ɗimmo makko alhamdulillah rabbil alamina ko Oumou Bari Oumou Bari alhamdulillah rabbil alamina
wonde manandi yorno kobe bandirabe kono nonde tawno alhamdulillah rabbil alamin be bi kala ko dewgal manadonno ayo naati foli eden biya wonde manadonno beedo rewbe munbe beedo rewbe mujjube be Allah mujjini be njamno joodade wonde manadonno alhamdulillah rabbil alamin wonde manabe njodani Mamadou Kaf dewgal sunna e farilla taw wonde manadonno ko sabi Allah ni laadu mudum eden biya non musibe makko be nando Musa nando fo ene andi alhamdulillah rabbil alamin Musa Diallo burdo andirede Ringo alhamdulillah rabbil alamin sey labe mana donno biddo makko Ousmane Seku en fo nando num don eden biya alhamdulillah rabbil alamin yo leedi buban o do gorko mojjo mojjo mo Allah mojjini kala non jiddo noddude mi hala non numero telephone o ay won numero gadan o mbatta ko 88 mbada 628 88 86 numéro goddo ko 33 997 19 29 33 997 19 29 ndokondira Abdul Gawlo alhamdulillah rabbil alamin kala e bedo mojjibe be Allah mojjini eden biya yo leedi buban bedo ilaaha illallah adada ma masha fawqa as-samawati wal ardhina wa daraj walhamdulillahi alladhi bi yadihi mafatihul faraj ya farajna idha ughliqat al abwab wa ya raja'ana idha inqata'at al asbab wa hila baynana حضرنا ختم كتابك وأنخنا نطايانا هذا صحا مونغون دين او كانكو الاجي مامادو كاف ابن توغال ماكوتو ابن جانغانا مو دفتر دفتر ند سيرم بي مانا دونو الحمدلله رب العالمين ورونغو اكو بار يورونغو فونو فوتيري الحمدلله رب العالمين ابن دو غالي الاجي مامادو كاف دو ابن جانغانا مو دفتر ند ادن بيا كالا دوا دوا دون يا الله جابين او دو دواو eden biya wonde man donno yo leedi buban mo kala seyli ko e kala musiddo makko ni nyaaga ne yafoto mo sabi Allah ne lam mum kala mo menno wadde walla kala mo menno wiide eden biya wonde man donno o do gorko mojjo mo Allah mojjino ya Allah yurmo dum yafo so tay dum benni ay wonde man donno Ousmane Diallo on woni Ousmane burdo andirede Ousmane Dibi alhamdulillah rabbil alamin ko do wonduno e meden alhamdulillah rabbil alamin ko esum mo ganduda ko Abdul Karim alhamdulillah rabbil Abdul Karim ko bi wonde man donno cerno Ibrahima Diallo Imam Ratib onnen eden biya yalla yurmo mo yafo mo kanko cerno Ibrahima Diallo o eden biya wonde man donno mo ganduda kanyum ne jonde mudum de do e der welingara ko sabi Allah ne laadum woni ko jodori mana alhamdulillah ala mo bittini ko place makko wonno ko jeyannodo cafe alhamdulillah rabbil alamin bes ngure makko ne ina nyaaga e kala seyil makko wonde manamo liggondiranno tugande ma do haato daralto kala mo liggondiranno ina nyaaga yaforomo sabi Allah ne laado mudum fil kawn ilahun ghayruka fayurja la ilaha illa Allah ilahana ma ahlamaka ala man asat وما اقربك ممن دعا اذن بيا الحمد لله رب العالمين دونو ميرم شريف او دونو لامين كان او اون وني سارتا كلا مسيد ما دا ما نديرنو الحمد لله رب غالي شريفا بي تو غند ما دو ها غالي الحمد لله رب العالمين شريف بكاي ها نوما الحمد لله رب العالمين غالي سكينه كو هاي سكينه تو هايدرا ها نوما الحمد لله رب العالمين كلا دو شريف واونو وندي eden biya wonde man donno yalla yurmo yafo odo mojjo mo Allah mojjini dum woni Alpha Diallo eden biya yalla yurmo be yafo be do mojjo be Allah mojjini akuffu dharaati ilaik wa darafu ad-dumu' allahumma fa'atihim su'lahum allahumma a'tihim wa la tahrimhum wa zidhum wa la tanqushum wa akrimhum wa la tuhinhum
تهنهم وآثرهم ولا تؤثر عليهم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور، وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور. اللهم أعد علينا رمضان ألاجي محمد كاف انغورنا مودوم كلا غندونودو alhamdulillah rabbil alamin kalani nodduda mo biida mo alaji mamadou kaf so tayo itimama ala ko gadoda yide makko sona nyire makko o mo jala ndeke non ko neddo jamiyamo ndeke non ko neddo mojjo ndeke non ko neddo sabirido ndeke non ko neddo mo ganduda alhamdulillah rabbil alamin gede de fo kala ko mo inanno neddo en jidumi odo gorko mojjo dun alaji mamadou kaf eden biya yo leydi ubanodo mojjo mo Allah mojjini amdu anta arrahmanur rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim nas'aluka ya be fof ina nyaaga de yafoto be do alhamdulillah rabbil alamin hajja fan nyaan ana nyaaga de yafoto da wonde man ndorno be do be ganduda alhamdulillah enene mabbe gonduno do ndeke non alhamdulillah rabbil alamin ala ko be gondurdo do sona e be toppidi dinaaji mabbe man alhamdulillah e be bawno nangude demde mabbe de alhamdulillah rabbil alamin aywa ala ko be njodani kadi sona dewal Allah alhamdulillah rabbil alamin eden biya yo leydi buban be do dum woni alhaji mamadou kaf ousmane dibi alpha diallo kede alhamdulillah rabbil ko Allah andi non ko buri mojjude kono non eden jorti wonde mana alhamdulillah rabbil alamin Allah rokkibe waqtuji mojji holko wonat dum lewru wonde mana yonno jibinede rasul sallallahu alaihi wasallam mu gandudon wonde man donno enen fo tagiraden yimbe jinneji alhamdulillah rabbil alamin fo ko sababu ni mudum ko jibinede mudum dun lewrunde darinde be do fobe kote joomi be dum non en biya yo leedi buban be yalla yurmo be ya fobe min shay'in fil ardi wala fis samaa rabbana waj'alna muqimina as-salaam wa min dhurriyyatina rabbana adkhilna mudkhala sidq wa akhrijna mukhraja sidq waj'alna wallahi sindo woni no wonkini sotteteno amin gandi an alhaji mamadou kaf ne tawno ada jibini barke ko Allah wade maada barke bibbe maada be fo wonde man donno Allah ne wade mabbe barke eden biya non yo Allah jounudum ko sindo woni no wonkini sodeteno alhamdulillah rabbi bibbe maada be codo nanuma wonki maana donno ngura dum woni an alhaji mamadou kaf bibbe be alhamdulillah rabbi o do waktu do kambe fo be ngari e ben do do galle makko kanko alhaji mamadou kaf do eden biya yo leydi buban be do mojjube be Allah mojjini dum woni alhaji mamadou kaf ousmane dibi kanyme o do alpha diallo yalla yurmo be ya fobe
نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفدك عنن حجا ماما كان الركيم كنغن داكو كساتي koko wietono ko alhamdulillah rabbil alamin so tawi alla ne jogori mojjude e maada o rokkan ma ko gede de ganduda ko gede kaawnide an gonnoda ko to jom galle maada to koddwar kon non alla ittima addima ha do e les alfa alla tawnima wonde mande no nyal nyaw alfa fof an kala e bibbe maada tuggude e maymuna gondo france o ha wonde mande alaji samba en alaji malik en ewa wonde man don no binta en alhamdulillah rabbil alamin be do fu mashallah eden biya wonde man don no sinde woni no wonde man don no ewa wonkine sodoteno wallahi billahi mabbe codane no wonki an alaji alfa dum don non eden biya wonde man don no an lasana sambu mo ganduda ko biddo hajja mama kan alhamdulillah rabbil alamin ewa amin biya onon fof yalla yurmo yafo Alfa Jallo. ولقاؤك حق والملائكة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في الأرض عن عثمان دبي أمين ياجي الله لألا يرمت ما يعفو Alhamdulillah rabbil alamin koko be biyata ko neddo so tawi woni dañi ko musibe maada gadoto andude ma alhamdulillah rabbil ko musibe maada gadoto arde maada anuna fotti musidal maada a ari do alhamdulillah rabbil alamin a fuddi ma liggade do alhamdulillah rabbil alamin a fodi musidal maada gal fof gal ari ha do alhamdulillah rabbil alamin bitikaaji ngalti hen ha galleji ngalti hen Alhamdulillah rabbil alamin eden biya yalla yobe jobdu mojiri an Usman Dibi tun'imu kathira wa laka ash-shukru kathiran kama tu'ti kathira Allahumma laka alhamdu kama hadaytana lil islam wa 'allamtana al hikmata wal qur'an wa a'antana 'ala khatmi al qur'an la ilaha illa Allah al 'azim al halim neddo de yennetake yettetake ko sifa mun tan halete neddo hay goto ala jenno goddon hay goto ala jetto goddon hay goto ala manto goddon kono mbada tan watte kono mbada tan wonde man don no sifete ni kay kadi eden biya wonde man don be do mojjube be ganduda enene mudumen gonduno do e jam e salam alhamdulillah rabbil alamin hay goto ala mobe bittini waktu de be goni donde dum do eden biya so tawi woni wonde man don no be jiyaka ala shago ma kalen hala mabbe ndeke non eden biya yo leedi bubambe ya barka lenne laadu mudum wa salawatullahi wa salamuhu ala nabiyyina wa habibina muhammad alladhi arsalahu ila umumi thaqalayn bashiran wa nadhira wa da'iyan ila allah eden nata non suware kunda ganduda ko galle saadi bu suware aywa wonde mana aduna o foyni setti hakunde alaji mamadou kaf e odo saadi bu suware ndeke non eden ganduno hakunde o Mamadou Kaf e Mamma Camara yalla yurmo dum yafo enen fo eden gandi alhamdulillah rabbil alamin ko jam e salam eden gandi no wondurno do kadi e mika alhamdulillah rabbil alamin do der wuro do eden gandi kadi no wondurno kadi e mali gajigo eden gandi kadi no wondurno e odo saado nyaay eden gandi kadi no wondurno alhamdulillah rabbil alamin abdul kaldo e modono do ndeke non eden biya yo leedi buban be do alhamdulillah rabbil alamin an alaji mamadou kaf yalla yurmo ma yafuma yafo juldo kala de walu jokko en dam alhamdulillah rabbil an usman amin biya yalla yurmo ma yafuma alhamdulillah rabbil alamin aywa Allah tagana on gonde man donno aljanna mo ganda burdo tode
aljanna firdaus eden biya wonde man donno yalla yurmo yafo bedo an alfa alhamdulillah rabbil alamin aygo wonde man amin duwanuma alhamdulillah rabbil alamin yalla wadjam yalla yurmo ma yafo ma yo jode ma jaboma ya barkalene la سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا halifaabe diine be fof alhamdulillah rabbil alamin ene nyaaga nde yaafoto wonde maana be do mujjube taw ko sabi Allah ne laadum mudum kala wonde mobe menno wadde walla mobe menno wiide yo yaaforo be sabi Allah ne laadum mudum alhamdulillah rabbil alamin ene be cerno Saidou France njaafoda be do ami be cerno Suleiman Sall ami be cerno Ibrahima Diop cerno Umar Diallo eden bi alhamdulillah rabbil alamin alaji amasi eden bi wonde man donno kala mojjo gonno do ewa kanyme cerno Saidou mo ganduda on woni mo be bita ngari dine on woni hande almami do eden bi alaji Ousmane Silla alhamdulillah rabbil alamin onon fof odon nyaaga ne njaafoto don be do taw ko sabi Allah ne laadum dum be do mojjube be Allah mojjini ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا عند مسيت نار اون نيميرو تليفون او جيدو جوكوندرد عبد الغول فوف ايوا نيميرو جي ديدي غوندو نيميرو غادان او كو 88 628 88 86 مبادا جيتاتي لابي ديدي مبادا جيغوم مبادا ديدي mbada jetati labi nay takitoroda jeegom dum woni 88 628 88 86 numero 2 o mo ganda onun didabo on amana mbatta ko 33 997 19 29 33 997 19 29 ويضيع حدوده يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك اللهم من النار إذن بيا حجا فات جلو مغندا أونوني جمسود سادي بسواري إذن بيا حجا فات جلو الحمد لله رب العالمين أدن نياغا ninja fotoda be do mujjube be Allah mujjini ne tawno gorko ma kanyume man don o Alhaji Mamadou Kaf kambe gonduno jamma ala nyaloma ala alhamdulillah rabbil alamin dum don non onon fof odon nyaaga yafo sabi Allah ne laadumum eden biya lamin jabi mo ganduda jamma e nyaloma fof wonno ko do atelier makko do alhamdulillah rabbil alamin kanyume baba galle ba alhamdulillah rabbil alamin onon fo odon nyaaga ne njaafoto don odo mojjo dum woni Alhaji Mamadou Kaf fa'na bil qur'an al azim alladhi a'layta makana wa ayyadta sultana wa qulta ya a'azza min qa'ilin subhana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna 'alayna bayana احسن كتبك نظاما وافصحها كلاما وابينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزياده والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا ياتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين
eden nyaagi Allah sabu o khatimul Qur'an gondo jangede do o eden nyaagi Allah nelaado mudum aywa kanko ni dokkowo kanko ni jogido kadi ko gasata eden nyaagi mo nde o yurmoto be do jiyaabe Allah o yaafobe taw ko sabbi Allah nelaado mudum dum don non eden nyaagi Allah nelaado mudum kala wonde mana do radio ngo hedoto kala do radio ngo yettoto eden biya wonde mana don no kala gandunodo beedo yalla yurmo be yaafobe taw ko sabbi Allah nelaado mudum won ko yaaforibe Allahumma ighfir lana fi laylatina hadhihi ajma'in وشفّع المحسنين منا في المسيئين يا رب العالمين إلهنا قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك فلا تطردنا عن جنابك فإن طردتنا فإنه لا حول لنا kanko alaji mamadou kaf nyande o hoti e jomi ko alhamdulillah rabbil alamin ton to l'hopital to ha o itta l'hopital o adda do morgo do alhamdulillah rabbil alamin be bi ha ala shara mana honono jangumudum ni woni ko moftete ndeke non weli ngara fo dabbitima ittimo toto l'hopital addimo wonde mana do morgo do kadi wonde mana don no nyande o turrete kanko alaji mamadou kaf do berde lawol basse alhamdulillah rabbil alamin tugande ma to berde tugande ma to galle makko to ha yetti berde de ko hakkuni tagado e tagado alhamdulillah rabbil alamin e dum de ko male moje Allah non andi malado Allah andi malado de kono non e wo wonde mana en jorti be do ko be mujube be Allah moddini dum don non eden biya yo leedi bubam be ya barkalenela ala sirbi zalimin allahumma ahsihim adada allahumma ahsi sirba adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada allahumma safaku ad-dima waqtalu an-nisa wantahaku al-a'ram فإليك المشتكى ولا حول ولا قوة إلا بك إلهنا إلى من تكل المستضعفين في كل مكان إلى عدو يتجهمهم أم إلى قريب ملكته أمرهم إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي غير أن رحمتك هي أوسع لنا نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت به له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا غضبك أو ينزل علينا سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك إلهنا منك الفرج وإليك المشتكى ولا حول ولا قوة إلا بك تميري أوديكم مساج جوني أوديكم عبد القولو والله كالتاكو كنون تيجي وي الحمد لله رب العالمين alaji mamadou kaf ewo wonde mana yalla yurmo mo yafomo yo jude mo djabbo mo ya barkalene la mudum ko neddo jam ko neddo salam ko kala wonde mana donno gondu nodo do e makko in andi jikku makko in andi fijirde makko e jaleede makko alhamdulillah rabbil alamin kala don jidaamo meeda yiyede wonde man donno hande ngare cernde hande alaji mamadou kaf e kari ala dum don non koko yimbe cedi woni ko ji Ousmane Tanou nene wi kam Abdul Gawlo bi mi nam o wi alhamdulillah rabbil alamin wallahi ko kalda ko non tigi wayi dum don non eden biya yo leedi buban mo ya barkalene la Mamadou Sabali hoore mudum o wi wonde man don no de tawno menen fof ay wo wonde mana ko do place makko do ko woni ko min nyallanno kala amen mo yahani liggey so tawi mani don no weti walla kigido hiri alhamdulillah rabbil alamin mi ngara min kutundira don e pharmacie afia o docteur Diobe hore mudum alhamdulillah rabbil alamin e kanyum Suleiman Keita alhamdulillah rabbil alamin onon fof odon nyaaga ne jafoto don o do mojjumo Allah mojjini
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون ينديم من جتي to bamuleto serembe be bi joni non ko halitino fo halama alhamdulillah rabbil alamin hiddi ko hunde watere dum don non amin jidi andude pawtido nyamale makko so tawi wonmo nyamlino Musa Diallo minyi ko mo ganduda on ko kanko nehi dum andi neddo ada wawi jidude mudum nene baba kono taw wona seyid mada odo Musa Diallo alhamdulillah rabbil alamin ko minira makko kadi Allah wadi kadi ko seyli ko kadi alhamdulillah rabbil alamin kanko nehidum kadi ne tawno alhamdulillah rabbil alamin gede de fofof rewi hakkune mabbe dum don non edi biya Musa ani hore mada ada nyaagaane njaafoto da mawne duni koto mada Alhaji Mamadou Kaf ni jur moto da mo njaafoto da mo sabi Allah ne la dum dum he Mamadou Kaf de ko neddo aduna fof ko neddo aduna fof alhamdulillah rabbil alamin amadu ngayde hore mudum wonde mana alhamdulillah rabbil alamin neddo wawa bom yine ne halda seylabe makko be ko nonne kadi o do Ousmane Dibi ko nonne neddo wawa wiide ne halda seylabe makko be Alpha Diallo alhamdulillah rabbil alamin ko mawdo kon non ko mojjo ne tawno alhamdulillah rabbil alamin ala hala ala fitina ala koyngal ne tawno odo Alpha alhamdulillah rabbil alamin ala ko andi so wona galle hajja mayram sharif alhamdulillah rabbil alamin ko kalami ko aduno fo wonde man donno ni seedi dum dum donno en be do tato yalla yurmo be yafobe يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون monde mana bi ko mo ganduda ko bi seyli ko on woni Mustapha Diallo on ko bi Ablaye yalla yormo dum yafo Musa Mustapha alhamdulillah rabbil alamin ne hedi ko kalame ko mandi ko kalame ko ko gonga ne tawno e ngurdam ba makko kanko mana Mustapha ko kanko e Alhaji Mamadou Kaf gonduno do kala haaju mabbe mo be kewni ko Alhaji Mamadou Kaf daroto e on non haaju ha wonde mani don haaju gasata alhamdulillah rabbi kadi ko be musibe dum don non eden biya onon fof onon nyaaga ni jomoto don be do njaafo dom be taw ko sabi Allah ne laa mudum njaafo dom be Mariam Bari on ko mawnum wonde mana Ummu Bari ko jom suudu wonde mana don Alhaji Mamadou Kaf ala nyaagaane nyaafoto da o do koto maada mo ganduda alhamdulillah be onon kodduno onon gonduno jamma e nyaaloma tugande maado ha Dakar alhamdulillah rabbil alamin ne tawno onon gandi wonde man don noko kalamido ko non wayi Alhaji Mamadou Kaf ko mojjo
Alhaji Mamadou Kaf ko bawdo demgam nun Alhaji Mamadou Kaf ala fitina Alhaji Mamadou Kaf alhamdulillah ko jogodi do e aduna o fof jam e salam ndeke non eden biya yalla yurmo be yafobe onon koddi gangal fof onon koddi gangal fof nde tawno onon e makko hodduno dum woni on Alhaji Mamadou Kaf mana tugande ma do ha galle Demba Seydi galle Moussa Dia galle Jidere ndeke non kanyume galle Suba alhamdulillah rabbil alamin galle Idi Gadiaga onon fof wonde mana galle Gano mo ganduda Gano Fore galle wonde Mamadou Kenza alhamdulillah rabbil alamin onon fof onon nyaaga ne nyaafoto don o do mojjo mo Allah mojjindu won Alhaji Mamadou Kaf dum don non ne tawno alhamdulillah rabbil alamin neddo so tawi woni wonde man don no wondi e maada ko jam e salam wana don no wondire e maada woni yaaka enen de ala ko bawden so na neldude mo duwaawu odon nyaaga ne neldoton odo mojjo mo Allah mojjini dum woni wonde mana Alhaji Mamadou Kaf kanyume odo Ousmane Dibi kanyume odo Alpha Diallo alhamdulillah rabbil alamin yo leedi bubambe ya barkale ne laade mo Malik Diallo alhamdulillah rabbil alamin ko badum Alhaji Mansour Mansour Alhaji Mansour on ko gedal Alhaji Mamangari on ji dido alarbaaji bennudi didi fof en garido ala wonde mo kalano den aywa wonde man donno aywa dewire mudum aywa kanyo nafore mudum sona o Alhaji Mamangari Malik salminama yettama manama alhamdulillah rabbil alamin eden biya an Malik e kala wonde man don no mo ganduda jidude Alhaji Mamangari gombe toto welingara fulbe to faw no fotiri wonde man don nyaagonde yafoto beedo alhamdulillah rabbil alamin sabu gammu mo batton o ne wonde man alkamisa jango o an Alhaji Malik wonde man don no do galle Alhaji Mansour do woni ko batta gammu maada o ndeke non eden biya alhamdulillah rabbil alamin julbe be fof teddinirama dum don ndeke non eden biya yo Allah yurmo be do mojjube be Allah mojjini ya barkale ne la Mamad Jabi Mamad Jabi alhamdulillah rabbil alamin amin bima ya yurmoda njafoda wonde man donno alhamdulillah rabbil alamin njafoda mo kadi sabbi Allah ne lan mudum kango Alhaji Mamadou Kaf eden biya Amadou alhamdulillah rabbil taw ko Amadou mécanicien alhamdulillah rabbil alamin toto jama cerno Mamadou Alpha to eden biya wonde man ngombe tombe fof ina nyaaga nde yafoto wonde man odo Alhaji Mamadou Kaf kala gondo do marché central do alhamdulillah rabbil alamin tugude Alhaji Moussa Ba alhamdulillah rabbil alamin ha yetti Alhaji Malik Ban ha yetti wonde man donno Mamadi Diallo en yero Koulibaly en yalla Amadou Ka en Sirif Ban en ono fo wonde man donno alhamdulillah rabbil alamin odon nyaaga kanyume Malik Ndaw en ono fo don nyaaga kala wonde man donno gondo don mum jejjinmi inde mum e mum yejjita inde mum fo ina nyaaga nde yafoto be do mojjube be Allah mojjini dum woni Ousmane Dibi
dum woni Alhaji Mamadou Kaf dum woni odo Alpha Diallo Diallo yurmobe yafobe alladhina yahunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un ya bani isra'ila ihdhuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'an ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب تيرنو بروان أدو سلميني عن كالي قلي مادا تنغن دا إدنغن دا فف الحمد لله رب العالمين نون كدي ديدن فرمر چام asalminama ko non Alhaji Jarga Bukka Gano alhamdulillah rabbil alamin onon fo on calminama jammonde ndare ewa hande non ko emission mo ganduda dum woni Alhaji Mamadou Kafé odo Ousmane Dibi e odo Alpha Diallo ko ben woni wonde man darno hande ko badden ndeke non eden biya yo leedi bubambe ya barka lenelade modum وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamin waktu o heedi nde tawno kala nde 6h manki mintaji joyyi eɗen poti hokkidde ɓe wonde mana radio ngo ɓe jokkodira e Dakar alhamdulillah rabbil alamin ɓe cattan en kabaruji ndeke noon eɗen mbiya wonde mana alhamdulillah oɗo alarba hande ko ɗum ɗo woni ko gadduno ɗen yewtude affaire ɓe ɗo moƴƴuɓe eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah accu koɓe gacci tuggude teppere ha ari holtere kala koɓe paggino yo Allah wat hen barke ya barke Allah ne laamu muɗum yo Allah accu wonde mani ɗon no ɓesguji mabɓe ɗi foof no fotiri alhamdulillah rabbil alamina nde tawno neɗɗo kokoɓe mbiyata ko yennetake yettetake ko sifa mum tan haalete enen gonduno e mabɓe ɗo eɗen gonduno e mabɓe ɗo taw ko jaam e salam woni ko gondurɗen e mabɓe fijirde jaleɗe gondurɗen e mabɓe ko saabi Allah nela muɗum kadi ko koddigal saabi Allah nela woni ko koddirɗen e mabɓe ndeke noon so tawi Allah ƴeftiɓe ɗo nawtiɓe to barzak ndeke noon alay saago ma ñoɗoɗen ɗo alhamdulillah rabbil alamina aywa wonde mani ɗon no kalen haala mabɓe janggo ine wawa wona wonde mani ɗon taw ko woɓɓe jottoɗo ene haala haala meɗen enen e koye meɗen ndeke noon eɗen mbiya manandi onno
yalla yurmobe yafobe non gasi ha laabi wi cer yalla ruko en tawede alarba paado so Allah haaji kadi ngadden kadi yewtere wonde kadi ala ko jojjinen do sona yidde weltende bandiraabe ndeke non be mbi ko gurnam e mayde wondi so tawi a weltini yimbe yew ha woni wonde man donno goddum ari kadi ko sunnu ari ala sago kadi man donno kalna bandiraabe sunno dum non non edin biya le leydi bubambe ya barkale ne laadu mudum yalla wadane jam gasi ha laabe wi cer yalla ko en tawde alal paado so Allah haaji arno yottude modon ko seyil modon musiddo modon bandiraado modon mo ganduda alhamdulillah rabbil alamin hen hunde ko mawnon hen hunde ko minirawo mon hen hunde ko kaw mon hen hunde ko baa mon hen hunde kadi ko seyil modon dun o Abdul Gawlo jaggi non masingaaji ha mbaawon nande ko min kalata ko meltodon beytodon dagnitodon ko gorko torodo mo jaasano dum woni Aman Li don yaaya li o eden biya yandor ko en tawede alaba paado so Allah haaji tawde beede ngustaaji odon jarlo odon jaafa Fulad FM 87.7 à Linkiri, Pachana FM 91.4 à Ouassadou, Velingara FM 95.8 à Velingara, trois radios communautaires.